Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no anndirɗen noon, haray ɗen habbi seehuɓe men tedduɓe hannde kadi e juma on ɗo ka radio men Laawol Kisal. Ko ɗum woni Seehu Alhaji Boubacar Ndiare en Conakry, no anndirɗen noon, no men publie noon, inchallahu. Haray men yaafini ko jemmi kon seeɗa, no anndirɗen noon, haray hiɓe jogii darsuuji buy ton, haray ko wakkilaare tun woni moolanaande woni, si ɓe waawi haray jaɓande en ɗum ɗo. Haray ɗen inna ɓe ko saɗi ko tooli, ɗen weltanee ɓe, haray on fof kadi ɗon weltanaa batte jooɗagol habboo ngol. Haray ɓaawo ɗum ɗon, ɓen jonnita ɓe micro on ɗo, wata en juutin yewtere nde, inchallah. Naam, Alhaji Dieng, haray min watti micro on e juuɗe mooɗon, inchallahu. Ɓay la anndi haray ñallal ngal naa ko hoyi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi, wa khayral hadi hadi Muhammad, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu billahi minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala jannatah wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko adii kon taw ko weltanagol on, jarna on, hiwrondiren kadi fii faatulle ko waɗi en tinndanaali ila neeɓi fof, wano ɓee sukaaɓe meɗen hawruɓe e ɗee caate Moroviya ɗo, duɗal hunjoto wonɓe hunjaade Alqur'aanaare teddunde nden. Haray ko yen hiwrondir fii maɓɓe, kañum e faatulle ko waɗi ko wonaa ɗum ɗo fof. Yo Allah on waɗ ɓe yamɓe shahid. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, faatiiɓe men e faatiiɓe julɓe ɓen e leyɗe aduna Allah on fof, yo Allah alan on hawtuɓe fof ka yurmeende makko. Yo Allah on yaafo. Enen kadi o hokka en timmoode moƴƴere e battane moƴƴe e Jannatul Firdaus. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Haray, bismillahir rahmanir rahim. Yewtere nde waɗeten nden ɗo ndaɗɗudi fii ko yowondiri e winndannde meɗen nden, ko fii ɗaɓurugol moƴƴere Allah nden, ko wi'etee kon al-bukhlu, ɗaɓurugol moƴƴere nde Allah on ɓoggi ɗum. Ko ɗum ɗon yewteten e ko barkiɗi e waqtu. Ndigi fii tun ndaɗɗugol fii yewtere meɗen nde. Ko ko wi'etee bukhlu, ko jikku kaanuɗo, jikku bonɗo. Batteeji mun ɗin ko batteeji kaanuɗi, batteeji bonɗi ka ngurndan neɗɗanke e ɓaawo mayde makko kanko neɗɗanke on ka laakhira. Ko ɗum waɗi si Alqur'aanaare Allah teddunde nden, hinde yewti fii ko ko wi'etee ɗawrugol moƴƴere Allah. Hinde yewti fii mun e aayeeje ɗuuɗuɗe. No jeyaa e ko ɓuri feeñude e majje, aayeeje jeeɗiɗi no ka Alqur'aana, ɗen ɗon ko hertiiɗe fii ko ko wi'etee ɗawrugol moƴƴere Allah. Ko wi'eten kon enen nguddan, wuddirgol ko Allah okki ɗum fuu. Kala ko Allah okki ooti, so wuddirii ɗum ɗon, haray o kontete ka wuddu. Haray non, ɗen aayeeje Alqur'aana ɗe tawata corteeji heeriiɗi, ɗe jippike e muuɗum fii ŋiñugol ko ko wi'etee ɗawrugol moƴƴere Allah. No jeyaa e ɗen aayeeje, aayeeje arɗe ka suuratu Aali Imran e ka suuratu Nisaa, e aayeeje goo kadi no ari ka suuratu Tawba e ka suuratu Muhammad. Ɗee aayeeje fof ko aayeeje wonɗe yewtude yewtere heeriinde fii ko yowondiri e nguddan maa ɗum ɗawrugol moƴƴere Allah, hollugol harmugol muuɗum e hollugol ŋiñeede muuɗum, e wonde Allah subhanahu wa ta'ala ka faalaaka yo yiɓɓe makko ɓen sifor on ɗon sifa. No fewtondiri e ko ko wi'etee bukhlu, goɗɗum kadi e jikku bonɗo wi'eteeɗo suhi. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko humideteeɗi. Ko waɗi ko ɗi noone gooto. Hay si tawii ɗi seedi seeɗa ka anndinannde, kono ko ɗi golle goote. Golle goote, ɗe fof ko golle bonɗe, ɗe fof ko jikku bonɗo. Ko ɗum wiyetee al-bukhlu e suhhu. Ɗii ɗoo ɗiɗi noon ko ŋiñaaɗi. Ɗii ɗoo ɗiɗi noon no ɓattondiri. Karamokooɓe luga ɓen no wi'i ko wiyetee bukhlu, nguddan maa ɗawrugol. Moƴƴere ko Alla okki ooti o, imo waawi ɗawrude. So o ɗawrii tun, haray wonii nguddan. Hay si ko ñeeñal ooti, maa ganndal makko, maa doole makko, maa faamu ko o hollata goɗɗo nii tun, so o wuddirii ɗum tigi, haray o wi'aama bakhil ka lugal arabiya, o wi'aama bakhil ka sariya Allah subhanahu wa ta'ala. O wonii ɗawruɗo moƴƴere nde Allah on okki mo. Ko ɗum waɗi si Arabu ɓen inni infaqa, Allah ko daali o, "Anfiqu mimma razaqnakum", nafqee ko min arsiki on kon, innaaka ko jawdi tun, ko kala ko Allah arsiku maa kon, a nafkay. Si a nafkaali ɗum tigi, haray a wonii wudduɗo. Ko wiyetee bukhlu ka haala Arabu ko qabdul yadi anil infaq, yani tamugol juuɗe ɗen gay nafkugol. Ɗum ɗon ko huunde tutiinde ka wonki. Nodda wonkii kin e wuddugol, noddaki e ɗawrugol, noddaki e anngal nafqugol. Allah subhanahu wa ta'ala no daali, "Wa man yuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Wo kala neɗɗanke danndaaɗo nguddan wonkii kin, ɗawrugol makki on, ko ki faaletee jogitaade kon, ki saloo nafqude few, mo danndaama ɗum ɗon tun, haray on ɗon malaama kisan. Ko faamaa e nder aaya on, awa mo danndaaka ɗum ɗon, o malataake. Ɓay tun ɓe inni mo danndaama ɗum, haray o malaama, hollii mo danndaaka ɗum, haray o malaaka. Kono karamokooɓe no senndindiri hakkunde bukhlu e suhhu. Wano Ibnul Qayyim, rahimahullah, imo maaki ko wiyetee bukhlu, man'u infaqi ma huwa mawjud. Ko salagol nafqude ko ooti jogii kon. A heɓii goɗɗum haa a gayni, a henndike, wonii e juuɗe maa. Woni ko nafa, woni ko ngalu, woni ko moƴƴere go'o, woni ko hikma, kala ko Alla okku maa. A heɓii haa a gaynii, saloɗaa ƴettugol ɗum ɗon wallitora goɗɗo. Saloo ƴettugol ɗum ɗon nafqa, hara ɗum ɗon no woodaa. Amma suhhu on, ko alhirsu ala ma laysa mawjudan. Ko faalegol ko heɓaaki taw. Hara ooti no reereɗani ɗum ɗon, o heɓaali taw. Yani, o woni bakhilun ba'da alhusul wa sahihun qabla alhusul. O woni faalaaɗo, rerɗuɗo, ko attii o henndaade. Himo himmiri fii muuɗum haa faale no suumi mo. Ko ɗum wiyetee no himmi, himmanɗan no suumi mo. Si tawii non o heɓii haa gasii, o ɗawra, o wuddira ɗum ɗon kañum kadi. Ko ɗum wiyetee suhhu. Ooti no himmani ko heɓaaki kon taw, o heɓa kadi o ɗawra. Ɗum wiyetee suhhu. Haray ɗum ɗoo ko huunde harminaande ka Islaam. Woɓɓe goo kadi e karamokooɓe luga go'o, hiɓe maaki ko wiyetee bukhlu, man'u al infaq, wa amma suhhu huwa al bukhlu bi malil ghayr. Yani, nguddan ɗan ko wiyetee kon bukhlu, si innaama kaari ko bakhil. Ko heɓugol goɗɗum haa gayna, saloo accitude, jogoo ɗon haa yoora ken, hayo accitataa, accitantaa e hoore mum, sinaa fii non goɗɗo. Amma suhhu on, ko wuddirgol jawdi goɗɗo. Maanaa mum a faalaaka yo goɗɗo goo okku. Hay si goɗɗo yaltinii jooni mbuuɗi no okkorde goɗɗo, araa jogoɗaa mo inna, "Non, non, ta jonnu mo. O, accu. Ta jonnu mo. On ko nii maa ko nii, ko sifooɗo nii maa ko nii. On ko aaden bonɗo, on ko aaden awaamo, on ko aaden waɗoowo ɗum ɗoo e ɗum ɗoo." Hara hiɗa añani hay ko a jogaaki kon. Ko ɗum wiyetee sohho. E hin ooti si hendatinike hoore mum, accitata. O faalaaka kadi yo goɗɗo goo accitu si wonaa hara ko ko arti hella makko. Ko ɗum wiyetee sohho. Ɗii ɗoo fof ko jikkuuji ɓurɗi ñiddude, ɓurɗi kaanude, ɓurɗi harmude. No yaada e mum kadi hella ka maana ko wiyetee iqtaar. Ko wiyetee iqtaar on ko ɓiƴugol. Ko ooti jogii kon ɓiƴa haa ko innetee kon kaari no yurnitii. Yani hara ko kala han o accitirta ngal makko ngun fii yo ngu nafu goɗɗo. Ko ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala daari ka sifaaji jiyaaɓe jon yurmeende ɓen, "Alladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtu." Ɓe feƴƴintintaa haa wona funsugol, e hoore ɗum kadi ɓe ɓittintaa kadi haa wona nguddan. Yani ɓe ɓittina haa yoora hara hiɓe yurnitii haa feƴƴitii, hinaa yo ɓe ittu hay huunde e ngaluuji maɓɓe. Hara taƴugol kuƴum ka ɓanndu maɓɓe no newanii ɓe ɓuri accitugol. Ɗum wiyetee iqtaar. No woodi kadi ko fewtondiri e muuɗum kadi ka ma'ana hara yaade, wona ma'ana nanndude. Ko wiyetee addannu. Ko wiyetee on dannu, ko wuddirgol huunde hittunde nden. Jooni si ko ñaametee e misal, ñaameteeji ɗi tata haaju woti alaa e muuɗum, ñoli, maa ɗum wela, maa ɗum kanko luttini, ƴetta ɗum ɗon okkitira, ko woti luttini kon tun ko tata o faalaaka, o memata, haaju makko alaa e. Amma dannu on, ko wuddirgol ko ɓuri moƴƴude kon, o okkay ko moƴƴaa kon, kono ko moƴƴi kon o ɓaɓa, o saloo goɗɗo henndoo ɗum, ɗum wiyetee dannu. Ka jawdi, jawdi njanndi ndin, nafayndi ndin, wallayndi ndin, ndin no memataake few, few, few. Heew koye tosokoy koye tawata ko gooto haajaaka koye, koye ɗon wooti no okka koye, ko ɗum wiyetee dannu. E jaka, bukhlu on, ko wuddirgol ɗuuɗi fanɗi, labaa kaani, weli metti, ko ɗum wiyetee bukhlu. Amma dannu on, ko wuddirgol ko ɓuri yeɗɗude kon tun, hara kono ko yeɗɗaa kon wooti no jonna. Ko ɗum ɗon senndi, kono ma'anaaji ɗum ɗoo ɗin fof kañum kadi no yaadi. Fof muuɗum, Allah subhanahu wa ta'ala jolni ka Alqur'aana harmugol muuɗum. En anndi ko tamugol juuɗe ɗen, kaari si innaama ko yooruɗo juuɗe, holli on ɗon o okkata, holli on ɗon ko nguddo, ko ɗawroowo. Woni non ko ɗawranɗo hoore muuɗum, hay wonkii makko kin e ɓeynguure makko nden o wuddirani, maa ko wuddiranɗo jananɓe ɓen, ɓe tawata ɓen wonaa ka ɓeynguure makko jeya, maa ko wuddanɗo enɗan muuɗum, maa ko wuddirɗo nafugol yimɓe luttuɓe ɓen fof. Ɗum ɗoo fof no yaadi, no yollondiri. Haray ɗum ɗoo fof, sariya Islaamu on holli wonde Allaahu on faalaaka ɗum ɗoo. Si tawii wonii ɗen goɗɗo wuddanii hoore mum, hay hoore makko o nafataa, o wuddanii ɓeynguure makko nden, on ɗon okkortaa yimɓe luttuɓe ɓen. On ɗon o okkorta yimɓe luttuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, si karamokooɓe ɓen no senndi marhalaaji dokkal e marhalaaji nayi, bi maanaa lefuuji nayi, kirndolji nayi ko yowondiri e fii dokkal. Ɓe inni no woodi woɓɓe okkayɓe hara toraaka. Ɓen ɗon no yiɗi tun okkugol. Ta'awwada bastal kaffi, ɓen ɗon wowtii okkugol. Mo wowtii okkugol, o waawataa wuttude. Si o wowtii okkugol, o toraa, o toraaka, o okkay tun. O yi'ay tun goɗɗo no maafii, o okka. O waɗi woni jikku makko, woni ngurndan makko. On ɗon o okkay hara o toraaka few. Woɓɓe kadi, Ko tuma o toraa o si okka. Ko ɓe neeɓi, si tawi ɓe o toraaka, ɓe okkataa few. Sa dillinaali, niɗɗa arɗa hewtuɗa ɓe, niɗɗa walla, ɓe wallata. Ɓen ɗon kadi no ton, ɗum kadi ko marhalaaji goo. No woodi woɓɓe goo kañum kadi, ɓe tawata si ɓe yi'ii tun ko yurmi, ɓe yurmete, ɓe wallito. Ɓen ɗon kadi no ton, ɗum kadi ko marhalaaji goo ɓe tawata ko tuma memi oosi o, o yi'i nawnuɗo, maa o yi'i waasuɗo, maa o yi'i weelaaɗo, maa o yi'i tampuɗo, ɗum ɗon tuusa mo, yaani mema wonkii makko kin tun, yurmeende ara e makko, ƴetta o okka. Maa o yi'a jarribaaɗo, wano sumiraaɗo jawdi mum, maa yooliraaɗo, maa mayraaɓe, sifa ɗin alhaaliiji, foti heɓa e duɗɗande ka wonkii makko tun, yurmeende ara e makko, o okka. Ɗum kadi ko lefuuji goo hella ka okkooɓe. No woodi woɓɓe goo kañum kadi, ko okkayɓe, nde toraa tun okkay tun, hara oti sukkinanaaka, bi maanaa oti sonjaaka, oti torii tun nde wootere okka. Ɓen ɗon kadi ko marhalaaji goo. Ammaa ko wiyetee kon suhhu, ɗum ɗon no woori ɗii ɗoo fuu. Ko wiyetee kon bukhlu no woori ɗii ɗoo fuu. Nguddo on, so o toraama, o okkata. So o yi'ii yurmuɗo, o okkata. So o yi'ii aanuɗo maafi tampi, o okkata. So o yi'ii jarribaaɗo, o okkata. O fokkitay tun okkude nguddan ɗan sakko mo okkugo. Wonkii makko kin no himmi, no faalaa, no wuddi, no ɓiƴi, oti heɓataa yurmeende fof, kañum sattataa haa oti ƴetta goɗɗum hewtina goɗɗo e nafaaji makko ɗi. Kala ko wiyetee nafa ni, o hewtintaa goɗɗo. Maanaa mum on ɗon, ɓernde makko nden yurmataake, ɓernde makko nden sewata, ɓernde makko nden heɓataa hay huunde ko ferlitata nde e jogitagol ngalu muuɗum, saloo hewtinde goɗɗo, maa jogitoo nafa muuɗum, ronka hewtinde. Yani ɓernde makko nden yurmataake, nde sewa haa nde wallitoo ooti hara o hewtinay nafa makko on e juuɗe goɗɗo ko. Aduna on fof o wattaa. Ɓee ɗoo ko non sifori, ko ɗurniiɓe e on jikku moƴƴo ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala non no holli ko hen ɗum habbii sifa ɓen ka makko, kanko bajjo seniiɗo on, ñande hewtaa ka dingiral makko, ko hen ɗum habbii ɓen. O daali ko lorra ka aduna ɗoo, ka ngurndan aduna, e lette sattuɗe ka yiite. Yo Allah on dandu en. Himo daali e ngol cortewol wiyeteengol Suuratul Layl. O daali, "Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idha taradda." O wi kala wudduɗo, kala ɗawruɗo moƴƴere Allah nden, o yondini e heɓtugol baraaji ɗin ka Allah, o yondini e sowaneede baraaji ko oti okki kon, ɓay sa okki moƴƴere wootere, Allah sowante nde laabi 10. Sa waɗi sadaka gooto, hara ko sadaka laaɓuɗo, Allah sowante ɗum haa cowale 700. Wano o daali non ka cortewol goo ka Alqur'aana, ka Suuratul Baqara, "Yudaa'ifuhu ad'aafan kasiira." O soway ɗum cowale ɗuuɗuɗe. Nokku goo nanndintini ɗum ɗon, "Masalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba." Hara ko abbere wootere yo aawɗaa, nden abbere nde funna, nde saltina cawti, ɗin ɗon cawti, cawtol bee hara no mari gambe 100. Anndi ɗum ɗon, nde no wonoyay ɗon ɗen ko fanɗi o, abbere wootere yaltinay gabbe 700. Haa ka Allah faalaa o, ɓay kay sadaka on, haa ka sowetee ɗon ko Allah tun anndi ko haa on. Jooni non o holli wonde mo ɗawri moƴƴere Allah nden. O wuddi, o yondinike e ɗin baraaji ko Allah sowanta mo ɗon. O yondinike e aljanna Allah on. O fenni moƴƴere Allah nden. Allaahu on newinanay mo wuurugol e ko satti ka aduna ɗoo, o wuura ngurndan ɓittuɗan. E hoore ɗum, jawdi makko ndin nafataa mo, sabu na halakuyee hewtay e makko. Neɗɗanke wowɗo non fof halakuyee hewtay. On ɗon ɗen ko yiite woni jaaƴorde makko nden, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Firooɓe ɓen inni, mo wuddirii jawdi mun ndin, o yonninike e moƴƴere tagɗo mo on, o fennii aljanna on, ko ɗum woni kazzaba bil husna, o fennii aljanna on, maa o fennii laa ilaaha illallah, Allah on newinanay mo naatugol yiite jahannama. Maanaa mum, o sattinana mo sabuuji heɓayɗi ɗin aljanna. Si o sattinanaama sabuuji heɓayɗi ɗin aljanna, feere woo alaa sabuuji heɓayɗi ɗi yiite kan hoyanay. Ɗum ɗon newanto mo. Haray jawdi makko ndin nafataa mo, so o halkike, o naatoyi yiite jahannama, haray ninse ɗen nafoytaa mo ton. Ɗulle feere woo alaa nguddo ko ka yiite sakkitorta, ɓay haray o walaa huunde ko hettoya ka laakhira. Himo daali nokku goo, "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum." Ɓee wonɓe ɗawrude ko Allah okki ɓe kon e moƴƴere makko, e bagoral makko, wota ɓen sikku wonde ɗum no moƴƴani ɓe. Wota ɓe sikku ɗum no moƴƴani ɓe dey, bal huwa sharrun lahum, ko ko bonani ɓe non. Yo ɓe anndu ɗum ɗon ko bone moolanaaɗo wonande ɓe, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Ndii jawdi ndi ɓe wuddiri, ɓe ronki ittude jakka e mayri, ɓe ronki ittude sadaka e mayri, ɓe ronki nafirde ndi hay e gooto. Ñande alqiyaama ko ndin ɗon tigi lettoyta ɓe, ndi waɗoyee kolombowal ka daaɗe maɓɓe, maa ndi wattoyee mbolle taaroo daaɗe maɓɓe ɗen, inna ko min wonnoo ngalu maa ngun, hannde ko lettugol ma woni golle an ɗen. Maa ɗum wattee paasirɗe jahannama, tawi ko wano kaŋŋe e kaalis e ko nanndi e muuɗum, paasiree ɓalli maɓɓe ɗin. Ɗum ɗon holli wonde ruttorde maɓɓe nden ko yiite. Ɓe ittataa jakka farliiɗo on e maɓɓe, ɓe ittataa sadaka waɗɗiiɗo on, ɓe ittataa sadaka yiɗaaɗo. Hay huunde ɓe wattaa e moƴƴereeji ko Allah subhanahu wa ta'ala farli ɓe. Haray ɗum ɗoo holli wonde ɗum hinaa ko moƴƴani ɓe non, sabu kala ko goɗɗo yangani, si ɗum sakkitorii lettugol mo, o ninsay ko o yanganii fii ɗum ɗon, haray wonanaali mo moƴƴere, wonanii mo lorra. Allah subhanahu wa ta'ala no holli wudduɓe ɓen ko siftorɓe sifaaji naafiqaaɓe. Yani kala neɗɗanke wudduɗo, neɗɗanke ɗawruɗo moƴƴere Allah nden, neɗɗanke salorɗo nafa muuɗum, jaañiri moƴƴere mum, salii wallude goɗɗo, salii nafirde ko jogii, feere woo alaa on ɗon, haray ko naafiqaaku woni sifa makko on, haray woni siforɗo sifoordi naafiqaaku. E hoore ɗum kadi, naafiqaaku ngun tabitay ka ɓerɗe maɓɓe haa ñande ɓe yiidi e Allah. Ɗum no ari ka Suuratu Tawba, ka Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon, "Wa minhum man ahada Allah, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun." No e naafiqiiɓe ɓen, yimɓe naafiqiiɓe ɓen, no e maɓɓe yimɓe ƴettannooɓe Allah aadi, si Allah okkorii ɗum ngalu, feere woo alaa, ittay ngalu ngun sadaka, ittay jakka, ittay sadakaaji. O wonta jeyaaɓe e yimɓe moƴƴuɓe. Ɗum ko naafiqiijo goo e naafiqiiɓe wuuridunooɓe e Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no wi'ee Sa'alaba, ko naafiqiijo wi'etenooɗo Sa'alabata. On ɗon no jeyanoo e ƴettannooɓe Allah aadi, si Allah okkorii mo jawdi, o ittay sadaka e mayri, o itta jakka. O heɓoyi non ngalu yaajungu, Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam immini ko yahana jakka on, o inni haa o miijitoo, o woniri non haa Allah on itti barke e jawdi makko ndin, nguddan ɗan sifitori e makko, o salii ittude jakka on. Ko ɗum Allah daali, ɓay o okkorii ɓe e ngaluuji makko ɗin, e bagoral makko ngal, ɓe wuddiri jawdi ndin, ɓe salii ittude hakke Allah on e mayri. Ɗum ko goɗɗo e naafiqiiɓe ɓen wi'etenooɗo Sa'alaba. Karamokooɓe ɓen non no inni, no woodi faljuɓe wi'i ko Sa'alabata bni Haatib. Kono Sa'alabata bni Haatib, on ɗon hinaa on, on ko sahaabaajo tedduɗo, wonaa naafiqiijo. Ko Sa'alabataajo go'o ɓe jillindiri inɗe ɗen, wi'eteeɗo Sa'alaba on ɗon, tawi ko Sa'alaba naafiqiijo, ɓay non inɗe ɗen no nanndi, yimɓe goo sikki ko Sa'alabata bni Haatib. Ko waɗaa ko Sa'alabata kañum kadi wi'etee, kono ko Sa'alabata naafiqiijo goo, mo tawata na kontaaɗo ka sahaabaaɓe ko naafiqiijo. Almuhimmu, Allah on daali, "Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim." O wattitani ɓe naafiqaaku ka nder ɓerɗe maɓɓe. Ɓay nguddan ɗan arii, naafiqaaku ngun hari tabiti. Ila yawmi yalqawnahu, haa ñande ɓe yiidoyi e Allah. Bima akhlafullaha ma wa'aduhu, ɓe lunndike Allah ko ɓe fodi kon lunndagol fodoore nden ko naafiqaaku. Nguddan ɗan kadi rimay naafiqaaku. Nguddan ɗan tutay naafiqaaku ka wonkii ootin. Haa ñande alqiyaama, ɗum ɗon wontana mo lette. Ɗum ko naafiqiiɓe ɓen non, ɓe wuddi, ɓe ɗuuri, ɓe salii nafqude ko Allah okki ɓe kon, ɓe firti aadi ndin, ɓe salii ɗoftaade Allah e Nulaaɗo. Allah wattitani ɓe naafiqaaku ka wonkiiji maɓɓe, haa ñande ɓe yiidoyi wona lette jahannama njoddi maɓɓe ndin. Haray ko ɗum waɗi nguddan, si tawii tutike e wonki, haray ootii haajaaka moƴƴere Allah nden. Noddete faabee men, wallee men fii sabilillahi, kono ittee jawle mon ɗen ñawlon Allah, waɗee ɗum ɗo e ɗum ɗo, ootii wuri yeƴƴitata ko. Ko waɗi haray naafiqaaku ngun tutike e ootii, ɓay haray hoolaare nden ɗuytanike mo. Allah subhanahu wa ta'ala himo noddi julɓe ɓen yo ɓe woɗɗito ko ko wi'etee nguddan, ɓe wona okkooɓe. O daali nokku goo, "Ha antum ula, ha antum haula, tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, fa minkum man yabkhal." Hey, hey, ko onon, hiɗon noddeede, ko Allah e Nulaaɗo makko on woni on noddude. Ɗoftee mo koni, hiɗon noddeede fii yo on nafqu fii ɓantugol laawol diina Allah, itton ngaluuji mooɗon ɗi wallitoɗon yimɓe Allah ɓen, wallitoɗon no laawol Allah ngol yaajira, no e mooɗon non wuddayɓe, yaani ɗawrayɓe, jogitoo ko jogii kon saloo few. O holli non awa, "Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi." Kala non ɗawruɗo wuddi, yo anndu ko hoore makko o ɗawi. Ko ko woni yannganaade, o mowla, o danko, o wuddira, o salanoo hay wonkii makko kin e ɓeynguure makko nden, o pottoto jooni o acca ɗum ɗoo fof, kuɓeeje, e kala ko woti acci e hoore leydi ndin, woɓɓe goo henndoyoo naftora kañum. Ɓen ɗon naftora, kanko hara o yahi ko hasbirteeɗo, kono kanko o naftoraali. Woni hasbirteeɗo ɗum ɗon ñande alqiyaama. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. O wi'i nokku goo, "Alladhina yabkhalun wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlih wa a'tadna lil kafirina azaban muhina." Ngol cortol wi'eteengol Suuratu Nisaa, o daali e maggol, ɓee ɗoo yimɓe ɓe no wuddira, ɓe wudda, ɓe ɗawra, ɓe jogito, ɓe saloo accitude ko Alla arsiki ɓe kon. Ɓe holla yimɓe ɓen kadi ko nguddan ɗan ɓe woni moƴƴere nden, ɓay kala wudduɗo sago makko ko fow wuddu. So salike okkude sago makko ko fow salo okkude. Ɓe ekkita yimɓe ɓen nguddan, fokkituɗo waɗde ko moƴƴere o inna haa yandi serto. Diisiiɗo mo e waɗugol ko moƴƴere o, o sakkoo mo. Ɓee yimɓe wonɓe wuddande hoore muuɗum, ɓe yiltoo kadi, ɓe wuddira ko yimɓe goo jogii, ɓe holla ɓen ko yo wudde. Ɓee ɗoo ɗen, ɓe suuɗa ko Alla on okki ɓe kon e moƴƴere makko, o holli wonde ɓee ɗoo ko ka dulluɓe jeyaa, ɓe tottaali neema Alla on. Jooni non, kala dulluɗo moƴƴere Alla nden, Alla lan ɗon heblani mo lette hoynayɗe, lette jaasinayɗe, lette unayɗe joom mum ka jahannama. Yo Alla subhanahu wa ta'ala dandu en. Alla ko yondiniiɗo e ɗin ɗon moƴƴereeji ko ɓen ɗon jonnata. Ko ɗum adi o daali, "Wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghani." Mo salike, hinaa ho Alla o lorri, wonaa Nulaaɗo makko on o lorri, ko hoore makko o lorri. Ko waɗi Alla on arsika yimɓe ɓen fow ko ɓe feƴƴinira ngurndan maɓɓe ɗan. Si o noddii ma non, yaa wallito, a salike, ko hoore maa ɗawɗaa, wonaa Alla wuddiranɗaa, kanko on ko yondiniiɗo e nafqugol nafqoowo, ko ooti salotoo kon yettude mo, o totta ko Alla on farli e makko kon yo tottu, ko hoore makko o lorrata, wonaa Alla subhanahu wa ta'ala. Haray ɗum ɗo wonaa sifaaji yimɓe moƴƴuɓe, ko ko wiyetee nguddan, wonaa sifaaji yimɓe moƴƴuɓe ni. Ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama mo daali, e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama no maaki e hadiiseeje tedduɗe, o maaki, "Iyyakum wa suhha, fa innahu da'a man kana qablakum fa safaku dima'ahum, wa da'a man kana qablakum fa qatta'u arhamahum, wa da'a man kana qablakum fastahallu hurumatihim." Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam maaki wonde o rentinii en ko ko wiyetee nguddan e kimman e ɗawrugol. Hooti no wuddi, no faala, no himmi, no reeriri. O haɗi en ɗum. Sabuna ko ɗum defunoo alyahuudiiɓe e annasarankooɓe attinooɓe en ɓen ka moftanuuji feƴƴunooɗi. Defi ɓe haa ɓe rufi ƴiiƴam maɓɓe ɗan hakkunde maɓɓe. Noddi attiiɓe ɓen ɗon kadi, ɓe taƴi enɗamaaji maɓɓe. Ɗan ɗon nguddan noddi woɓɓe goo e moftanuuji feƴƴunooɗi, ɓe dagintini ko Alla on harmini. Hormaakuuji ko Alla lanɗo on waɗi kon fow, ɓe dagintini. Ɗum ɗon holli wonde no harmina. Kala ko Nulaaɗo rentini, haray ɗum ɗon harminaama, wonaa yo wooti ɓatto. Nulaaɗo men on kan no maaki e hadiise go'o, o inni, "Laa yadkhulul jannata bakhil." Nguddo naatataa aljanna. Si goɗɗo woni ɗawruɗo moƴƴere nde Alla arsiki ɗum, o naatataa aljanna. Wala khabbun, wala kha'in. Bonɗo jikku naatataa aljanna si wonaa o tuuba. Janfotooɗo naatataa aljanna si wonaa o tuuba. Riwaaya ko no wi'i, wala jabbar, wonaa ndundarankeejo, aaden mo yurmataake, hara waɗay kala ko faalaa e ko boni, no hunƴi, yurmataake. On kadi naatataa aljanna. Nokku goo kadi ɓe inni wala mannaan, wonaa wajoowo ko okki, on ɗon kadi naatataa aljanna. Ɓee ɗoo fow, o hadiise no ari ka Sunanu Tirmidi, ɓe inni hadiise on ko hadiise hasanun li gayri. Yani hadiiseeji buy mooɓondiri, semmbinii mo haa o hewti e darajatu alhasanu li gayrihi. Oɗo hadiise ko hasan, Imam Tirmidi no konti mo ko hasan. Nulaaɗo men on sallallahu alaihi wasallam no maaki hadiise goo kadi, "Salaasun muhlikat." Piiji tati ɗin ɗon ko halkayɗi jom muuɗum. Si wooti tuubaali, reeni, acciti ɗi, ko ɗi halkayɗi mo. O maaki, no jeyaa e majji suhhun mutaa, wa hawan muttaba, wa ijabul mar'i bi nafsihi. Suhhun mutaa, ko nguddan ɗan tawata no ɗowde jom mum, mo iwtiri ɓaawo majjan, kala naɓiri mo o yaha. E belaaɗe ɗe tawata no naɓirde jom mum, ka ɗe faaliraa o, belaaɗe ɗen waawi mo, mo iwtiri ɓaawo majje, mo jokkire. E haawagol neɗɗanke hoore muuɗum, haawoo dewal muuɗum, haawoo golle muuɗum, maa ɗum haawoo ko wondi e muuɗum wo, ɗii ɗoo ɗen ko halkayɗi jom mum. Yo Allah on dande. Nulaaɗo no maaki kañum e hadiiseeji heewuɗe ɗe tawata e waktu meɗen on waawataa e jaɓande en yo en yewtu. Ɓay naa fii yewtugol yaajina, wonɗen ɗoo ko ndaɗɗugol. O maaki hadiise goo, "Khislataani laa yajtami'aani fi mu'min. Khislataani laa yajtami'aani fi mu'minin." Geɓe tati e jikkuuji, ɗii ɗoo tummbondirtaa e julɗo. Si tawii o tino mari liimaanu selluɗo, ɗi o tummbondirtaa e makko, ɗi hawtitataa e makko. Al bukhlu wa su'ul khuluq, nguddan e jikku bonɗo. Si goɗɗo wonii nguddo, o wonii jogiiɗo jikku bonɗo, yo tuumu liimaanu makko on. Yo anndu o kontaama ka naafiqiiɓe, haray naa o julɗo. Sabu Nulaaɗo maaki, ɗii piiji ɗoo ɗiɗi hawtirtaa e julɗo. Ɗii ɗoo wonataa e hoore gomɗinɗo, ɗi hawtita e makko. Hawtita nguddan e jikku bonɗo, ɗii ɗoo ɗen wonataa e julɗo. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo men on, sallallahu alaihi wasallam, no moolotonoo e ko ko wiyetee nguddan. O maakayno toujours, "Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl, wa a'udhu bika min al-jubn, wa a'udhu bika an uradda ila arzalil umur." Nulaaɗo Allah torotono Allah, o inna Allah, "Mi torike ma dandan ko ko wiyetee nguddan." Nulaaɗo hari no okka ɓuri yimɓe ɓen fuu. O maaka Allah, "Mi torike ma dandan kulol reedu." Ko kulol reedu watta haa goɗɗo ronka wowlude goonga. Allah, mi moolike ma rutteede e ngurndan jaasuɗan, hooti immora no moƴƴiri, o sakkitora no kaani. Allah, mi torike ma moolan ɗum ɗo. Nulaaɗo on moolotono ɗum ɗo no jeyaa e du'aawuuji ɗi Nulaaɗo heewuno moolorde. O maaki kañum kadi e hadiise go'o, o hadiise ɗo Imaamu Nasaa'i no yaltini mo, o wi'i kadi ko hadiis selluɗo, o wi'i, "Iyyakum wa zulma, fa inna zulma zulumatun yawma alqiyama, wa suhha, fa innama ahlaka man kana qablakum as-suhhu, amarahum bil kadhibi fa kadhabu, wa amarahum biz zulmi fa zalamu, wa amarahum bil qati'a fa qata'u." O wi'i e o hadiise, "Mi rentinii on ko wiyetee kon tooñe. Mi rentinii on tooñugol. Ƴettugol goɗɗum waɗa ka haanaaka waɗeede fop, ila e sirku, haa e tooñugol, jaggitugol e hakkeeji yimɓe ɓen. Mi haɗii on ɗum ɗon. Sabu na ɗum ɗon aroya ñande darngal, hara ko nii ɓe njani woni yeeso hooti ñande darngal, haray o heɓataa laawol no o feƴƴira, niɓe ɗen sakkoto mo. Mi haɗii on ko ko wiyetee nguddan e kimman, sabu na ko ɗum halkunoo yimɓe moftanuuji feƴƴunooɗi ɗin. Onon non mofte an ɗen, mi rentinii on e ɗum, mi haɗii on e ɗum." Ɗan nguddan yamirno ɓe fenugol, ɓe feni. Ɗan yamiri ɓe tooñugol, ɓe tooñi. Yamiri ɓe taƴugol enɗan, ɓe taƴi enɗan. Sabu na ko nguddan ɗan defata ɗum ɗo yimɓe ɓen fof. Ko ngañanaande e nguddan wonata sabu taƴugol enɗan. Ko ngañanaande e nguddan wonata sabu fenugol fii yo heɓu goɗɗum e sakkagol goɗɗum e ko nanndi e muuɗum. Nulaaɗo men on, sallallahu alayhi wa sallam, e ɓe maaki hadiise goo mo Ibnu Hibbaan kañum kadi yaltini, o wi'i, "Sharru ma fi rajul suhhun haali'un wa jubnun khaali'." Wo ko ɓuri bonde e jikku ko neɗɗanke mari fuu, ko ɗan nguddan defayɗan mo ndeereeru, hara o si haarataa. "Innal insana khuliqa halu'a." Honno woni on halu? Allah firi. O daali, "Iza massahu sharru jazu'an wa iza massahu alkhayru manu'a." Ko wiyetee hala, ko neɗɗanke mo tawata no wuddi, no himmi. So heɓii moƴƴere, o jogitoo nde haa satta, goɗɗo naftortaa few, goɗɗo yi'ataa, goɗɗo huutortaa. "Iza massahu sharru jazu'an wa iza massahu alkhayru manu'a." So heɓii non bone, o yiltoo, o gufitoo haa waawa, si tawii na gomɗinɗo Allah, ko Allah addata taƴaale, foti ɗen gufitoo taƴaale arɗe e makko ɗen. Si ko moƴƴere ari, foti suuɗa. Si ko bone ari, o feññina fof Allah. Ɗum ɗon wiyetee ko ɓuri bonde e neɗɗanke ko jogiiɗo oo ɗoo jikku. Jogiiɗo ko ko wiyetee suhhun haali, mo mari ngudda, mo mari kimma. E hoore ɗum kadi, o jogitoto moƴƴere nden, so o heɓii, si bone hewtii mo, a sikkay hinaa o julɗo. E kulol reedu ngol tawata bonnay dambe hootiiɗe. Kulol reedu ngol hara ɗoofay e makko ko wiyetee kon jikku moƴƴo fof, jikku cuucal e ko nanndi e muuɗum, adda mo haa o hewta e alhaali mo tawata o wonii fenoowo tun, ɓayri goɗɗo wonii reedu, feere o alaa, o wonay tun bakkitotooɗo e fenugol e ko nanndi e muuɗum. Haray yo Allah dandu en ko ko wiyetee bukhlu wo suhhu wo, yo dandu en ɗawrugol moƴƴere makko nden kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni Allah bagoriima moƴƴere, geru nden moƴƴere ɗon e hewtinaande yimɓe makko ɓen, haray ko ɓe innata kon sadaka, ko ko wallitotoo ooti, addana mo nafa, addana mo ɓuttu, addana mo barki e jawdi makko ndin. Haray yo ooti wakkilo, itta sadaka, wakkilo woɗɗitoo ko ko wiyetee nguddan. Kala ka moƴƴere yani, waɗu yeru ko wawɗaa kon. Innaaka ko yaa waɗu ɓuri ko waawataa kon, kono waɗu yeru ko wawɗaa kon. Geru yeɗoɗaa e muuɗum, taweɗaa e nafkuɓe moƴƴere Allah nden, subhanahu wa ta'ala, e ko Allah okku maa won. Si ko waqtu maa on tun Allah okku maa, a maraa huunde ko nafiraa yimɓe ɓen, si wonaa waqtu maa on, himmo daroɗaa huntanaa yimɓe haajuuji maɓɓe ɗin. Haray a nafii ko Allah okku maa. Si ko doole marɗaa, wallitoraa ɗum ɗon julɓe ɓen, kamɓe, ɗuytanaaɓe tampere e nder golleeji maɓɓe ɗin, walliraaɓe ɗum ɗon. Ko ala ko Allah arsiku maa, ko a ƴettu ɗum ɗon nafɗaa e fii Allah, hara ko fii Allah waɗirɗaa ɗum ɗon, haray a kontataake ka wudduɓe. Kono kala ko Allah arsiku maa, sa ɗawrii ɗum tigi, haray a kontaama ka ɗawruɓe moƴƴere Allah nden, yo Allah dandu en. Tawi ɗum ɗo, karamokooɓe ɓen no yaajini fota fota, holli wonde ɓe inni nguddo ka aduna, kanko e yimɓe ɓen ɓe weldataa few. Si goɗɗo woni nguddo, hita o tanƴino heɓugol yiɓɓe, heɓataa yiɓɓe few. Nguddo heɓataa yiɓɓe. Ko ba'iidun anin naasi. Haray gooto faalaaka mo ka aduna ɗo. Ba'iidun anillah, ko o pottiiɗo Allah kadi. Qaribun ilan naari, o ɓattorɗo ella ka yiite. Si tawi woni goɗɗo yimɓe ɓen faalaaka mo, Allah faalaaka mo, on ɗon ko on to yahata. Feere o alaa ko ka yiite o yahata. Yo Allah dandu en ko ko wiyetee ngudda. Naam. Ustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama fota, haray albarka, yo Allah waɗu barke ko yewtaa ɗo kon, waɗa men kadi nani jaɓi gollitiri. Haray mi jentike moƴƴa ko yewtuɗon kon, e ko lanndal mi faalaa ɗon ɗen, parce que haray woɓɓe no wondi e façon gañanaandi, ɓe geray fii wakkilagol no ɓe ittira ɗum ɗon, kono ɓe piiriday wonki maɓɓe kin, ɓe ronka fii muuɗum. Haray ko honɗum Lislaam o yewti fii ɗum ɗon, e ko honɗum on neɗɗo ɗon haani waɗude fii yo ɗum ɗon iwu few? Naam. Haray ko non lanndal. Haray si, bismillahi rahmani rahim. Haray si Allah subhanahu wa ta'ala on jarriborii goɗɗo, ko ko wiyetee ngañanaandi. Goɗɗo jarriboraama ɗum, haray o heɓii ñawu hulɓiniiɗo. Ko waɗi ko ñawu wonɗo ñawinde ɓernde nden, itta annoora on ka nder ɓernde, watta ton niwre. Haray non ko bee o dartoo seytaane fota, fii yo ndin ngañanaandi iw ka wonkii makko. No jeyaa e ko ñawndirtee ɗum ɗon, ooti ko yo heɓu pellital, o heɓa yananeede, o annda ko Allah woni senndude arsikaaji. O annda ko Allah woni yeɗude. Ɓay non o maraa ko o dartora Allah. O maraa, o waawataa kadi fewtinde Allah e goɗɗum, o inna Allah, wota jonnu oo ɗoo, jonnu oo ɗoo. Maa wota jonnu oo ɗoo, jonnan min. Maa no senndirɗaa non, hinaa non haani senndireede. Ɗum ɗon fof ko e geddi jeyaa. Hay o miijii ɗum tun, haray no hulɓinanii mo. Wonaa non feere si tawii o feññinirii ka ɓernde makko. Haray ko yo anndu ko Allah subhanahu wa ta'ala on woni yeɗude. Himo senndiri arsikaaji ɗin, no o senndiri non jikkuuji ɗin, no o senndiri non taguuli ɗin. Ko non kañum kadi o senndiri arsikaaji ɗin. Sa anndi non ko Allah woni yeɗude, goɗɗo fallataako ñaawoore makko nden, goɗɗo dartataako ñaawoore makko nden, ko yaa heɓu yananeede wonde ɓay ko Allah woni senndude, ko yeɗu maa woo yaa jaɓu ɗum ɗon, ko yeɗi yimɓe luttuɓe ɓen woo ko yaa weltor ko o yeɗi kon. Geɓal makko ngal kanko Allah subhanahu wa ta'ala e senndoore makko nden, ko yaa jaɓu ɗum ɗon, yankinanoɗaa Allah, ɗoftoɗaa mo, ittaa ko woni kon ka wonkii maaɗa e ngañanaandi. Si tawii a heɓii liimaanu selluɗo tun, ngañanaandi wonataa ka wonkii maaɗa few. Ngañanaandi ndin haray maraa pilaas. Ɓay ɗa anndi ko Allah bajjo seniiɗo on woni jonnude. Ɓeydaa kañum kadi anndude wonde oo mo añanɗaa, a añiranaali mo digii fii yo Allah ɗuytan mo. A waawataa mo ɗuytande. A añanii mo ko fii yaa heɓu junuubu tun. Ko moddingol hoore maa jokkuɗaa. Si tawii wonii ɗen a anndii wonde si a añanii kaariijo hatta Allah on jonna mo ko o jonnata mo kon, ko o yeɗaa kon bee o henndoo, ko o jaasi woo o henndoto ko Allah yeɗi mo kon. Ko ngorɗuɗaa woo an kadi, ko ƴoƴuɗaa woo, ko wakkiliɗaa woo, a waawataa heɓude ɓuri ko fodaɗaa kon. Sa anndii ɗum a yananaama, haray nafa alaa ko añirantaa goɗɗo, a heɓaa junuubu digi fin tun no heɓiraa yiite. Am yahsuduna annasa ala ma atahumullahu min fadli. Allah no haawi ɓen ɗo yimɓe haawande ŋalɗinde kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko arsiki kon goɗɗo wo ka no woodi añanayɓe yimɓe kon ko Allah on okki. Ɓen wonɓe añande yimɓe ɓen ko Allah on okki ɓe, Allah lanɗo on haawike jikku maɓɓe bonɗo on, o haawike geddi maɓɓe ɗin. E hoore non kadi, kanko himo anndi ngañanaani ndin waawataa sakkaade moƴƴere makko nden hay fus. Kanko non añanɗo on, o heɓay bone. O heɓay bone, o heɓay ko sunna moƴƴi makko ɗin, o heɓay ko bonna golle makko ɗen, o heɓay kadi suno ka wonkii makko, sabu no Allah ɓeydanay tun añanaaɗo on. Kanko Allah no jeyaa e moƴƴere makko nden, o waɗataa goɗɗo sago goɗɗo few. Ɗum ko moƴƴere Allah nden. O jaɓataa goɗɗo on sago goɗɗo. Sago añanɗo, ko yo añanaaɗo on wonu tun tampuɗo, yo wonu tun lorriiɗo, yo wonu tun mogiiɗo, yo wonu tun sonjiiɗo. Allah non wattaa sago añanɗo on, o wattaa sago makko e yimɓe luttuɓe ɓen. O wattaa sago wooti few. Ko o waɗata woo, ko ko wookondiri e faale makko. Ko ɗum waɗi si goɗɗo inni, "A yaa man baata li haasidan ala ni'mati, atadri ala man asa'ata al adab." Hiɗa anndi ko hombo boniɗaa needi e muɗum, asa'ata ala Allahi fi khalqihi. Ni a bonike e Allah e tagu makko ngun e senndoore makko nden. Li annaka lam tarda li ma wahab. A yiɗanaa lan ko Allah okkimmi kon, fa akhzaka rabbi bi an zadani. Allah on hoynir ma, o lettir ma ɓeydangol lan. Wa sadda alayka wujuha talabi. An on, haa hannde añanaaɗo wontaali yeeso. Haa hannde añanɗo wontaali yeeso. Ko satti o, ko satti ko añanaaɗo on Allah ɓeydanta. Ɗum ɗon kadi ko moƴƴere makko kanko Allah. Ɗum waɗi si ngañanaani ndin no harmi, ko ñaw bonɗo, ko jeyaa ɗum e jikkuuji Alyahuudi. Alyahuudi ɓen ko ɓe añanɓe, ɓe añan Nulaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam e annabaaku ngu. Ko ngañanaandi waɗi si ɓe yeddi. Ko ngañanaandi waɗi si ɓiɗɗo Aadama astiiɗo on yeddude Allah, yeddi mo. Ko ngañanaandi woni sabu muuɗum. Ko ɗum waɗi si ngañanaandi ndin no hulɓinii ɓuri denndaningal ñabbeeli ɓernde nden, ko ngañanaandi ndin ɓuri hulɓinaade. Si tawii non ootii anndii lorra ngañanaandi ndin, o anndii nafa laɓɓingol ɓernde makko nden e yiɗangol yimɓe ɓen ko Allah lanɗo on e ko yiɗani kon hoore makko, ko Allah yeɗi ɓe kon yiɗana ɓe, ɓeydantaa ɓe, ɗuytantaa ɓe. Kono an ɓeydete maa ɗuyte. Ko ɗum waɗi yo woti laɓɓin ɓernde muuɗum nden. So o anndii lorra ngañanaandi ndin, o heɓay no o reenora e muuɗum, o heɓa no o tuubira e muuɗum, o heɓa no o yiɗirana yimɓe ɓen, o annda wonde ko o yiɗani ɓe kon, ɗum ɗon ɗen ko moƴƴere nden ko e hoore makko artata. Ko o añani ɓe kon bone on kadi ko e hoore makko artata. Naam. On haray on jaaraama, Ustaaz. Yo Allah okku baraaji ɗin, waɗa joddi ndin Jannatul Firdaws il Aala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wiimi, no mari landa fii affaire ko wano ka riba. Fii ka? Ka riba, ka riba. Naam. Aywa. Wano misal ɗo ni, wano misal ɗo ni, goɗɗo ara, client ara ko o lanndoo lan, si miɗo mari ɓale ko mi yeeya, mo mari ɓale na ko mi yeeyum. O lanndoo si ɗa mari? Naam. Jooni noon, min nana prix o, mi lanndoo mo ko joli. On laɓɓinay noon nane? Allo? Naam. Min ara lanndoo lan na ɓale on ko joli, min nama ko 50, o lanndoo lan ko joli, min nama ko 51 000. Jooni noon hara mi alaa mbuuɗi, ko konza noon min utilisata. Jooni hara mi alaa ɗon, jooni min na accu mi nodda koto am, mi nodda koto am, mi lanndoo mo ko joli, koto am kadi wiya ko 51 000. Min nan, mi netta mo ndu jooni, min e makko min yaada ka koto am. Ɓe tawa mi jaɓaali ɓaleeji ɗin juuɗe makko, mo jogitiiɗi. Mara mi wota ka koto am, mina koto wiyana, mina ko 50 500 non mi e makko min fotti. Tawata min fotti, mi jeeyije mo 50 500, o jaɓi. Jooni o koto am sooda 50 500. Après noon mi arta mina yo e jonnan 500 fawu ɗon. Ɗin ara no laaɓanimmi. Hara ko wano sensoowo kaa ko soodoowo? Yo, min ko, wano misal, des fois meɗen sooda ɓale, des fois meɗen sooda. Jooni noon ko arno tawi mi alaa konza, mbuuɗi soodirde ɓale. Min men jooni yo mi yahu ka koto am. Yeeyeteeɗo. No, onon wonɓe lanndaade ɓen, ko dollar on woni wona marsa, ko dollar, ko dollar, client addi dollar, yo mi soodu dollar. Aha, naam. Ko sensugol. Jo, merci, sensugol. O ari ya lanndimi ko jeli, mi lanndima ko jeli. Tawi mi alaa konsa, hi mbuuɗi yimɓe leydi on. Naam. Ko 51 000 non fewndi ka terrain. Min mono jooni fii Allah canan 50 500. O jaɓanimmi ka 50 500. Aywa. Mi yetti mo, mi yaadi e makko ka coton. Min e makko mi yaadi ka coton. Mi noddi coton, coton wilan ko 51 000 o soodirta. Min no koto jooni no hino no jooni no ko 50 500 no mi e makko mi fotti. Jooni jonni mo 50 500. Koto an jonni mo 50 500, ɓa woni client jooni yehi. Mi artanoyi 500 on. On 500 non no laaɓanimmi. O laaɓanaama. Ko waɗɗaa ɗon kon, ko ɗum wiyetee najas. Ka haala Arabu, ko ɗum sari'a on wiyata najas. No wayi wa sammugol goɗɗo oya saɓtanoyoo mo. Yani an a memmini mbaroodi ndin kadi woni ɗon. A sammini ndi, ndi wubbi. Oya no sakkii ley to, emo jogii finkaari o felli. Jooni e misal, an e koto ma on haldi fii no heɓiron ton e hoore oɗa, e hoore janfa, e hoore o annda. Ɗum ɗon ko riba, dagataako few. Ɗon no dagoranayno ma ko senngo gooto. Oya ara lanndo ma si ɗa mari, inna ene a mara. Kono non hiɗa anndi jogiiɗo. Sa ɗowtay mo non, a heɓay tono o yoɓete. Tamma on a hokkata. O inna a jooni ko jelu wona yeeyeede. Inna jogiiɗo on no yeeyude 50, kono an a wattanay lan, si mo yeeyude a wattanay lan 50. Sa wattanay lan 50 e hoore on haldu fottuɗon. Wakkiloɗaa waktu ma on, ƴettaa mo yahaa, yeeyaa mo waktu ma on. Ɗum ɗon haray no dagoo. Naam, naam. Sa yaadi e makko, o ɓeydaniima ɗon ɗen 50, haray ɗon no dagii, ɓay a haldu e makko haa fottuɗon. Maa ɗum mo naɓanɗaa client, haldaa e makko. Inna e miɗo naɓande ma ɗo ɗen soodoowo. Miɗo naɓande ma soodoowo. Jooni non, a yoɓay lan fii ko mi won naɓande ma soodoowo kon. Hara o ɓeydanaali oya kadi prix on. A faami? Hara naa yo ɓeydan mo prix on tigi fii a haldi makko wonde a naɓanay mo soodoowo. Ko kanko yoɓay ma fii ko addanɗaa mo soodoowo kon. So on haldii ɗon kadi on fotti ko ɗum ɗo o yoɓay ma, ɗum ɗon kadi no dagii. Ko ɗum wiyetee samsara. Haala sariya kan no inna ɗum kadi samsara. Amma fenugol ngol no mari ko mara. Ma janfo faamina oya ko 100 sooda hara ko 150. Ma faamina mo ko 50 sooda hara ko 49. Ma ɗum faamina mo ko 51 sooda hara ko 50. Ɗum fof ko ɗiya ɗon ka riba. Ko waɗi kala ko heɓuri e fenaande nden e janfa, wonti ka riba. Naam. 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 Ok. A ɗin mbuuɗi ɗon non, Oustaz, kono mi gerdata fii majji, on 1500 non. Ɗin mbuuɗi ɗon hiɗa waawi jonnitude ɗi joom mum. Si tawi o okkiima, bismilla. Si tawi o okkaali ma, jonnitaama. Si tawi a yiidataa e makko, ma a anndaa ka woni, ma o majjitoriima few, a anndaa fii makko, a anndaa alhaali makko, ɗon hiɗa waawi jonnude ronayɓe mo ɓen, si ɗa anndi. Si tawi woni a anndaa e ronayɓe mo ɓen, hiɗa waawi yettude yeru ɗin ɗon sakkoɗaa. Ok, naam, faami. Si tawi woni ɗen ko wano 5 dollars ñaamanɗaa mo, ma 10 dollars, ma 100 dollars, hiɗa waawi ƴettude ɗi sakkanoɗaa mo, ɓay a yiidataa e makko. So a yiida e makko, ɓen a jonnitay mo. Hiɗa waawi yiide e makko, inna, "Haa, e jaka o accanno men huunde kaari jooni, e hino, mi jonnitiima." Woɓɓe no toon ko Naam, mi faami. Naam, naam. Faami, inchallah, albarka. Assalamu aleykum. Ustaz, ɗo mi udditan ɗo woɓɓe, hari woɓɓe kadi no neli ɗo nelal e fii wo koyɗi. Wo ko siɗɗo maɓɓe sonnaajo woni ko hoyɗi, wo kono o sifanaaki ɓe koyɗol ngol, wo kono ko koyɗol hulɓiningol, parce que ila o hoyɗi ngol, haray ngol, koyɗol ngol no traumatise mo moƴƴa non. E himo ronditii noon fii ɗum ɗon wo moƴƴa moƴƴa noon. Jooni wo haray ko honɗum marɗon ko yewton e ɗum ɗon, e affaire koyɗi ɗin, si woti hoyɗi ko honɗum o duwaa gerde? Naam. Bismillahi rahmani rahim. Haray muraadu koyɗi no metti ñaawude, no metti firde. No woodi yimɓe goo ɓe Alla okkunoo ganndal firgol koyɗi, ɓe firi, yimɓe ɓen winndi konnguɗi maɓɓe ɗin e firooji maɓɓe ɗin. Ammaa kamɓe tigi, haray e nder ko ɓe firata kon koyɗi, ko ɓe innata no warrani maa no warrani maa no warrani, alhaaliiji ɗin no seedi. No seedira sabu seedugol hoyɗooɓe ɓen, e ka hoyɗaa ɗon, e no hoyɗiraa non, e waqutu koyɗol ngol e fasonji mun ɗin fof no seedi. Ɗum non waɗi si no metti firde haa jooni hiɓe waawa wiide no waɗirani, no waɗirani. Goɗɗo no hoyɗa goɗɗum hara ko ɗum ɗo woni maanaa mum, goɗɗo kadi hoyɗa goɗɗum hara ko ɗum ɗo woni maanaa mum, goɗɗo kadi hoyɗa ɗum ɗo. Maa ɓe inna ene no waɗirani, no waɗirani, no waɗirani. Ko waɗoyi non wo a anndi ko ɗum ɗon. Ɗum ɗon kadi hinaa sifa duumiiɗo no woopondira. Haray jooni ko karamokooɓe ɓen wi'i si goɗɗo hoyɗii ko hulɓinii, yo moolo Alla subhanahu wa ta'ala, o toroo Alla yo waɗan mo ko moƴƴi. Si ko wano jemma, si o ɗaanike, o hoyɗii ko kaani, o finii, yo sansu alhaali makko on. Himo waalornoo e ngal beccal ɗo, o yilta o waalora ngal ɗo, o yilto o moolo Alla e seytaane. O moolo Alla e seytaane, o toro Alla yo Alla on waɗan mo koyɗol ngol ko moƴƴi, tawi ko ko boni nun yo waylan mo o watta ko moƴƴi. Ko ɗum ɗo woni ko haani kon. Amma koyɗi ɗin no woodi koyɗi go'o, ɗi tawata ko koyɗi hoyɗugol ko waɗata few, maa ko waɗunoo neeɓi, maa ko waɗoyta yeeso e zamanuuji arayɗi. Ɗum ɗon fof non no waawi wonde. Goɗɗo no hoyɗa ko waɗata few, himo hoyɗa kañum kadi ko waɗunoo neeɓi, himo hoyɗa kañum kadi ko aroyta e zamaanu juutuɗo, hala si ɗum ɗon waɗa. No seeda kañum kadi koyɗi ɗin tigi, koyɗi goo no woodi ko koyɗi seytaane. Koyɗi goo no woodi hara ko koyɗi miijooji wonkii. Koyɗi goo no woodi hara ko koyɗi ko malaykaajo on hollata ooti. Si tawi ko koyɗi hawrondirɗi e ko malaykaajo on hollata ooti, malaykaajo wakkilaaɗo ɗon koyɗi, wakkilaaɗo on ɗoyngol e koyɗi, haray ko ɗum ɗon heewaa woopude. Ko ɗum ari e hadiiseeje selluɗe, hay karamokooɓe winndayɓe hadiiseeje ɓen, hiɓe hertinani ɗum dammuɗe feereeje. Baabu ta'biril manam, maa ɗum baabu ta'biril ahlam, maa ɗum baabu ta'biri ru'a, ɗum ɗum fof hiɓe mari. Holli wonde koyɗi ɗin ko jeyaa ɗum e mu'jizaaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe holli non no woodi koyɗi ɗi tawata ko yewtere wonkii kin, ko miijooji ɗin. Sa miijike goɗɗum, hiɗa sonjiti e annde maa no e muuɗum, hoyɗa sifa ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko koyɗi miijooji wonkii. No woodi koyɗi goo kadi ɗi tawata ko koyɗi seytaane, ɗum ɗon wonataa goonga. Ko seytaane fijirta ooti e nder koyɗol makko ngol. No woodi koyɗi ɗi tawata Nulaaɗo men on sallallahu alaihi wasallam no maaki koyɗol e julɗo moƴƴo, heɓiingol e julɗo moƴƴo, haray ko geɓum senndanaakun annabaaku geɓe 40 e goɗɗum, maa nokku goo geɓe 60 e goɗɗum, ko geɓum gootum e nder geɓe annabaaku. Yaani, Allah no wirnitani annabaaɓe ɓen wirngallooji, haray koyɗol ngol si tawii feccaama pecce 60, haray ko peccum gootum e nder kon ko Allah wirnitani annabaaɓe ɓen e annabaaku. Yaani, ɗum ɗon haray ko welo welo wonande julɗo, ko hoyɗanta hoore makko, maa ko hoyɗante, tawa ɗum ɗon ko koyɗol ko malaykaaji on holli, ɗum ɗon ɗen haray ko on welo welo. Ko ɗum ari e hadiise, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Lam yabqa minan nubuwwati illa al-mubashirat." Luttaa e geɓe annabaaku si wonaa weltinayɗi ni. Ɗin weltinayɗi non ko koyɗol moƴƴo ko julɗo hoyɗata, maa ɗum o hoyɗanee. Ɗum ɗon si tawi ko ko iwri kon ka malaykaajo wakkilaaɗo koyɗi on heewaa woopude. Ko hasii kon woniray no wooti yiiri. Ammaa ko yowndiri kon e koyɗi seytaane, ɗum ɗon ko jillale koyɗi. Ko yowndiri kon e golle wonkii kin, ɗum ɗon kadi ko e jillale koyɗi ɗin wi'etee. Ɗum ɗon wonataa goonga. No seeda kadi sabu seedugol yimɓe ɓen e wagutu ka hoyɗaa ɗon. Jooni misal raɓɓiɗungal, wano karamokoojo no woodunoo ka taabi'iyankeeɓe, wi'eteeɗo Ibnu Sirin, maa Muhammad ibnu Sirin, rahimahullah, kanko hari Allah no okku mo ganndal ko wi'etee kon ta'biru ru'a, firgol koyɗi. Goɗɗo ari ka makko e wagutu go'o, o yeetii mo, o hoyɗii himo noddina. Karamokoojo on firani mo, o inni ene Allaahu on newnante hajju. Sabu na wagutu maa on e alhaali maa on no yaadi e ko Allah daali kon, "Wa azzin fin naasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamir." "Wa azzin fin naasi bil hajji." Ko Allah yeetinoo kon Annabi Ibraahiima yo ewno hajju on, o nodda yimɓe ɓen yo ɓe ar ɓe hajja. Allah lanɗo on nootini ruuhuuji hajjooɓe ɓen fow ka keeci baabiraaɓe maɓɓe, kala mo Allah moƴani hajju o nooti. Ɗum ɗon tawi no hawrondiri e ko on ɗon kon, o heɓi laawol kisan, o yahi o hajjoyi. E nder nden hitaande ɗon, goɗɗo kadi ari, hoyɗitii mo, wonde ene o hoyɗii himo noddina. O inni wo, "An on, alhaali maa on no holli ko a wujjoowo junngo maa ngon taƴe." Tawanooɓe ɓen ŋalɗi. Fiilan oya wujjoyi junngo makko ngon taƴa. Tawaaɓe ɓen ɓe lanndii, ɓe inni, "Ko honno ɗum ɗoo woniri? Oɗa hoyɗii no noddina, o hajjoyi, oɗa hoyɗii no noddina, o wujjii junngo ngon taƴaama." Wo oɗo alhaali makko on ko hawrondirɗum e ko Allah daali kon ka suuratu Yuusuf, "Fa azzana mu'azzinun ayyatuhal iiru innakum la saariquun." Innakum la saariquun. Tawi on ɗon alhaali makko on ko ɗum hawrondiri e muuɗum. Ko ɗum waɗi woɓɓe no hoyɗa goɗɗum, wona na ɓe firo kaari o, woɓɓe kadi hoyɗa goɗɗum, wona na ɓe firo kaari o. Jooni e misal, goɗɗo no hoyɗa goɗɗo no maayi, o maayi. Woɓɓe kadi hoyɗa himo maayi, o heɓa ngurndan juutuɗan. Sifa ɗum ɗon fof ko alhaaliiji seedirayɗi sabu seedugol yimɓe ɓen e wagutuuji ɗin. Ko ɗum waɗi si ɓe laatirde hay seeɗa, ko ɓe Allah on huɓindini ngal ɗon ganndal waawata e firde. Ɓay noon karamokooɓe ɓen, hay huunde ɓe wuddiranaali en, ɓe winndii fof. Haray si oti heɓii koyɗol hulɓiniingol, yo tabintin wonkii makko kin, o mooloo Allah, o toroo mo ko moƴƴi, no heewi ka Allah lanɗo on waɗata ko goɗɗo sikkunoo wonaa moƴƴere wonta moƴƴere, maa ko sikkunoo ko moƴƴere wonta ko woopondiri e ko sikki kon. Jooni noon yo oti toro Allah, kanko Allah mo tawata on no anndi ko wirnii, yo Allah hawrindin mo e ko moƴƴi kon. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naalaa toon? A yettoore Allah. Min ko lanndal gootal mi jogii ɗoo. Naam. E wano menen ka men wontiri gaa, si wonii goɗɗo feƴƴinii nii. Si wonii goɗɗo? Si wonii goɗɗo feƴƴinii faatunde. So faatunde waɗii nii, si wonii, si wonii yahaama ka wattingol ka berɗe. Aywa. Si wonii wattinaama haa gasii, ɓe innay jooni ko waɗangol mayɗo on du'aa. Jooni non woɓɓe jooɗoto, woɓɓe daroo. Jooni non haray mi lan humpa anndugol jooɗagol ngol e daragol ngol, ko honɗum e mum woni ko yamiraa? Na'am. Haray si wonii goɗɗo, eey, faamaama. Si wonii goɗɗo feƴƴini, Naam. Haray no sar'inaa du'anagol mo ko joli kon ka sunna. Toragol Allah yo Allah on yaafo mo, tabintina mo e ko lanndetee kon. Haray ɗum ɗon no sar'inaa yeru waqutu ko tawi heƴi wo. Amma hella ka daragol e ka jooɗagol, ko daragol ngol ɓuri moƴƴude. Haray ko yo dare. Yani du'antooɓe ɓen, ko yo ɓe daro, ɓe du'anoo kañum feƴƴinɗo on, yeru waqutu ko heƴi wo, foti no waawi waɗde. Naam. Amin, jaaraama, albarka, yo Allah waɗu njoddi aljanna. Amin, shukran. Assalamu aleykum. Men uddi hannde hikki. Inchallah. E naam, ɓe maaketeeɓe ɗo ko Tanti Hajja windi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, ko honno wayɗa e jam? Alhamdulillah. Naam, Oustaz no jetti on ɗo. Oustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, on duwanaama, on weltanaama, yo Allahu lanɗo on waɗu njoddi aljanna, waɗa men nani jaɓi huutorooɓe ko faamina kon. Miɗo mari ɗo lanndal e ngal faala humpitaade, sabi Allah, si woni hara jombindirɓe ɗiɗo, hara gorko on tigi tigi an alaa mo mara jikku, kono hara gorko on e yimɓe mum ɓen fof cukkike jiwo on haa pila o ƴetta, hiɓe cukki mo tun, modelji ngaynguuji model ɗin fof. Gorko on so wono kala inna jiwo on yo hootu, raɗoo mo, inna yo faccintino ka maɓɓe. Jiwo on inna hootataa, ɓay naani ardi. Ma so wono kala o ƴetta mo, inna immo mi natte, immo mi natte. So wono kala o waɗa. Haa woni jooni waɗate ɗate jooni ɗuuɗuɗe tun jooni ka raɓɓintingol yewtere nden. Haa sakkitirum ɗo kadi o ƴetti jiwo on, o wi mo natta mo, yo yahu. Jooni noon, jiwo on hari ɗum fof faalaaka innaade yahay, so inni yahu, hara mo maapi inna mawɓe makko ɓen wota wullu sifa ɗin piiji. Jooni noon, ɓernde debbo on yalti few e wongol ka gorko on. Gorko on noon artirini mo, gorko on ƴetti mo artiri, in yo hootu. Jooni noon, e mawɓe jiwo on fof harno faalaa jiwo on wonno ñoƴƴa jiwo on. Sifa no anndirɗon tun e jikkuuji men enen Pullo Fuuta, donc hara no ñoƴƴa tun jiwo on, no ina jiwo on muñño, muñño, jiwo on no muññi hoore ɗum ɗon. Kono tigi tigi on jooni, hay mawɓe jiwo on alaa teddungal fus e fee gorko on, e famille mum on. Jooni noon, e baaba jiwo on inni joɗɗini jiwo mum on edda. Haa gorko on naɓi tawo, gorko on naɓi mawɓe jiwo on e jiwo on sariya. Hi naɓi windi ton, on anndi jiwo on o jombiino gorko, on jombiino ɗiɗaɓo. Jooni noon o naɓi, ɓaawo natti oya jiwo, o yehi ka sariya, o inni wo on jiwo inni waray mo kanko e ɓeyngu makko. On anndi ne, jooni noon, e o honno innetee, baaba jiwo on inni, jooni, menen min miijanaaki ma fii sariya. Min okkiri ma sabi Allah, meɗen yiɗi ma, meɗen yiɗi yo wondu, meɗen muññi ɗi 9, 10, anngal teddungal ko min heɓata fof, meɗen muññi. Jooni noon kadi hara ko ɗum ɗo yaltitanta min jooni, e jiwo an on, jooni mi hettiti jiwo an on, jooni mi joɗɗini mo edda. Han noon hari gorko on, ko gorko on artiri mo. Jooni ko metteendiiji ko mawɓe ɓen heɓi kon, ɓe muññinoke haa ɓe ronki, ɓe jiɓi anndi no ɓe ƴettitira, jiwo on kadi ni ɓernde makko ne riiwi toon few. O al ɗon on o muññike ngal dewgal ɗon. Jooni ko honno yi'uɗon no e ɗum no? Jooni noon ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, gorko on haɓɓiti wonde maɓɓe ɓen noon, ɓe ne'ataa, gorko on jooɗaaki. Hay ko debbo on wonnoo toon, haray honno innetee, hara ɓe wikkoo tun pay koy koy, hay debbo on yalti haaju, hiɓe ngottoo koy, ɓe ina ɓe yaltu ka ɓaawo kuuru, ka ɓe fiju ka nder kuuru. C'est-à-dire ɓe sasina pay koy koy tun, ko ɓe añi kon neeneejo on, hiɓe laafi e pay koy koy kadi. Jooni noon neeneejo on faalaaka ɓe yanna e amo, maa ɗum ɓay ɓe bonnana mo ɓiɓɓe ɓen, ɓe accita. Ɓe nannga ñammintinde. Ko honɗum noon jooni haray e woni on wasiyee ɗon? Aywa. Tawi lanndal ngal faaminike. Eyi, faamike. Haray, Rahmaani Rahim. Haray sifa ɗi alhaaliiji no heewi e jamaa men on. Haray ɗum ko alhaali kaanuɗo non. Ɗee dewle, muskilaaji moolanaaɗi no e muuɗum. Ani anndeeji njani e bala'uuji njani no yaltude e muuɗum. Sabu majjere jombuɗo on e jombaaɗo on, majjereeji ɗin ɗuuɗi. Anndi hoore tugalal ɓurngal hulɓinaade ngal ka jikkuuji ko tugalal majjere ngal. Jooni si goɗɗo accitii ɓeyngu muuɗum, natti jonniti laawol, o accitoyi mo kadi o natti o jonniti lanni laawi ɗiɗi. Haray laawol tataɓol ngol hinaa ɓeyngu makko haray hannde kadi. Ka o acciti mo laawol tataɓol woo, haray o ruttitataa mo hannde kadi tawo fanni goɗɗo jommbaali debbo on acciti. Ɗum ko ƴiyal Alqur'aana. Islaamu on no darii e ɗum ɗon, ko aldaa e yiltindirgol hay huunde, ko ƴiyal Alqur'aana. At-talaaqu marratan, fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko o ootii jogito, si o accitii ko laabi ɗiɗi. Si tawi wonii ɗen o accitii tataɓal, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayru. So o accitoyi mo tun laawol tammol, haray o ruttitataa mo hannde kadi, haray naa ɓeyngu makko. Jooni non goɗɗo no waawi accitude ɓeyngu muuɗum rutta, accita mo rutta, accita mo rutta, haa timma laabi joyi, laabi jeego, laabi jeɗɗi, laabi 10, hara naa ɓeyngu makko wondi e muuɗum sabu majjere nden. Anndi ko majjere nden woni defude ɗum goɗɗo. Jooni noon, sifa ɗii alhaaliiji si waɗirii nii, ko yo joomiraaɓe hakkil e faamuɓe e leydi woo leydi ka ɗum woni waɗde ɗon, si ɓe humpitike fii mum, ko ɓe geru ɓe watta yimɓe ɓen e sawaaba, ɓe artira ɓe ko sariya on wi'i kon, ɓe anndina ɓe wonde mo accitii ɓeyngu muuɗum laabi ɗiɗi, so o wattii tammal, haray o ruttataa mo hannde kadi, o maraa hakke ruttugol mo. Haray debbo on ka woni ɗon, e edda ka o eddini ɗon, ko edda mo ruttataake e muuɗum. Si tawii wonii fewndorii noon, haray ko mawɓe ɓen humpite, karamokooɓe ɓen kadi anndine, hara na accugol haa laawol waɗa. Ko adii kon no woodi wondayɓe e rewɓe, hara na ɓeyngu woodi hannde kadi o wondi e mum. Ko ɓeyngu makko nun, jooni hara na ɓeyngu makko. Ɗum fof ko majjere nden woni waɗde. Amma alhaali oo ɗoo on, o accitiino siforɗon no laabiiji buy. Ɓay o accitii, hannde kadi mawɓe ɓen hatojinaa e innugol naati e edda. Kanko accituɗo on, ka o wi'i ɗon o accitii, debbo on naatii ɗon e edda lanni. Ka o wi'i ɗon o accitii, ko ɗon debbo on naati e edda. Haɓɓugol haɓɓere goro si naɓa accita, ɗum alaa ka sariya. Hollitugol e jamaa teddinira, ɗum alaa ka sariya. Innugol men naati e edda alaa ka sariya. Si moodi makko accitii mo, ka o acciti mo ɗon, o naati ɗon e edda direct, haala alaa. Wano faatunde kadi ka goro maayi ɗon, debbo on naati ɗon e edda. Innugol yo no jooɗaade naada e edda alaa. Hawtitugol halda fotta naada e edda alaa. Ka o acciti mo ɗon, o naati ɗon e edda, haray ɗum ɗon ɗen ko ɗum woni ka sariya. Innugol musidal ngal tummondirii naati e edda, maa ɗum mi nattirii haɓɓere goro e hino ko teddungal mum, ɗum kadi alaa ka edda. Ka o acciti ɗon, debbo on naati ɗon e edda. Amma ɓiɓɓe ɓen, si tawii debbo e gorko seedi, si gorko e debbo seedi, ceriigu alii hakkunde maɓɓe, sabu hawreeji e seytaane e ɓittondire, tawi ko seedugol ngol ɓuri ɓe moƴƴande dii wondugol ngol, tawi ɓe mari ɓiɓɓe, ɓikkoy tosokoy koy, ko neeneejo on haani koy ne'ude, ko kanko waawata ɓe yurminde, ko kanko waawata ɓe dankaade no haaniri non. Amma jeyal ngal ko baabaajo on jeyi, kono needi ndin ko debbo on ɓuri hanndude e ne'ugol, ko en ɗum waɗi ko kanko waawata yurminde ɓiɓɓe makko ɓen. Gorko on non ko yo ittu dépense ɓiɓɓe ɓen. Yani gorko on ko yo ittu dépense ɓiɓɓe ɓen, neene on ne'a. Gorko on itta dépense ɓiɓɓe ɓen, neene on ne'a. Surtout si ko boobohoy tosokoy, maa hara ko fewndii koy fewtineede, e ka tawata dankete, wuppanee, fittee, tammbitee. Ɗum ɗon fof mum haray ko neeneejo on haani ne'ude, baabaajo on itta dépense on. Amma si tawi woni adday kadi nambara, si neeneejo on ne'ii ko piiro e gere e sonko woni addude, e ñande o haala, haray goɗɗo goo no waawi ne'ande ɓe, si ko muynoowo, goɗɗo goo yoɓee o muynina. Hara ko ɓiraaɗan neeneejo goɗɗo goo o muyni, hara naa ɓiraaɗan neene makko on, o yoɓa. Ɗum ɗon kadi ari e ngol cortewol wi'eteengol Suuratu Talaaq, no yewtaa ton, Allah subhanahu wa taala no jippini ton aayeeje e ittuɗe en e jiɓi liɓiiji buy fii o ko yowondiri kon e cergal. Haray neeneejo on ɓuri hanndude e ne'ugol ɓikkoy tosokoy koy fii kala ko baabaajo on jeyi, sabu jeyal ngal ka baaba ko bee kan kadi o itta dépense ko ɓiɓɓe ɓen ñaamata kon. Amma si tawii addu e nambara needi ndin ñande ko wippitugol oɗa, yahana wippita oɗa wona gere, ɗum ɗon kadi haray goɗɗo goo no waawi halfineede fii yo ne'u o yoɓee. Naam. Awa, on njaaraama ɓeyta, sabu yo Allah mi lanndito, kañum lanndal gootal ngal. Paykoy koy, njanu kun heɓi duuɓi 12. Donc, ko ɓe tato, jiwun kun o inni yo neeneejo wondu e mum, paykoy goroy koy, o ƴetti ko yaade mum, kono ɓe ne'ataa, e honno innetee, o faala kadi so ƴetti koy, nayi neen maɓɓe humpondire maɓɓe few. Ko ɗum kadi o faala. Kadi ɓe ne'ataa ɓay ɓe añi neeneejo on, ɓe wikkoto paykoy ko hay neeneejo on ko wonnoo ɗon. E ko ɗum ɗon neeneejo on faalaaka ɓe ne'ana mo, inni ɓe halkitana mo ɓiɓɓe makko ɓe, ɓe accita, ɓe halkitana mone ngayngu makko ngu, ɓe accita. Sago gorko on kadi, na so ƴetti ɓe, na ɓe fersitiri ka neene mum woniri few, na yo humpito ɓe few. Gorko on ko ittana mone woni gede. Gorko on non faamo on ko yo Allah fewtin mo e diina Islam, fewtina kala neɗɗo, ɓeydana fewtuɓe ɓen. Hay jonnuɗaa mo ko heɗetee, wano onon ɓe ustaas ɓe ko ɗumannoto ɗon. O heɗotaako, ina ɗum fof ko kooma boɗo sabota. Na fii noon kan innugol fewtirgol ka Qur'aan woni ma ƴettana hoore mum heɗo. Ɗum ɗon no woɗɗitii mo, yo Allah fewtin mo e mum. Amin, amin. On ɗon ko mo ɓernde muɗum hippa. Si tawi woni ɗen ɓernde goɗɗo woni hippiinde, o nanataa waaju, o faalataake waaju, o faalataake waajotooɗo, o faalataake kala ko wayno fewtinan mo e diina ko heccinɗinta ɓernde makko. Haray on ɗon ɓernde makko nde woni ɓernde waylitaande, ɓernde hippaande. Yo Allah dandu en siforde sifa on ɗon jikku bonɗo. Yo ɓe geru ɓe faamondira, ka tawata ɓiɗɗo on waaway hettude hakkeeji muuɗum ɗin ka needi, o hetta hakkeeji makko ɗin ka diina, hara o fewtinte no moƴƴiri e famii moƴƴo waawayɗo mo dankaade, yo ɓe geru ɓe fewtina mo ɗon, haray ko ɓen ɗon waawata mo ne'ude. Ka tawata ɗon ɗen, so o ne'aama, o ne'ete, hay so tawi ɓanndu makko ndun ne'ete, kono ruuhu on ne'ataako, needi Lislaam heɓataako, haray wota o ne'e on e nder ɓeynguure ɗon. Yo ɓe gere, yo gere no gerdetee non fow, haa ɓiɓɓe ɓen ne'e e needi ka Lislaamu heɓotoo, hara kañum kadi ko yurminayɓe ɓe, dankooɓe, tammbitooɓe, woni ko ka neenelaa, woni ko ka baabalaa, haray si ɓe tummbondirii fii mum, ɓe waaway heɓude yaltirgal no ɓe yaltira no sariya on landiri. O fewna jogiiɗo jikku bonɗo on, o artira yurmeende e makko. Awa, on jaaraama, albarka, laaɓ njoddi aljanna. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Naam, Oustaz, jooni mi udditana ɗo gooto, haray mi ita on, inchallah, ɓay haray e jemmi seeɗa ko 1 heure woni arde ɗo, nani, so Allah jaɓi. Naam, naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Haray Oustaz no jenti on ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko ɓee ɗo woni. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ on joyi aljanna, ko faamina men ko yewta kon, watti ka men jokkugol. Naam, min ɓe jogi ɗo lanndal pour transfert mbuuɗi. Naam. Bon, miɗo ɗo e leydi, mi waɗa e transfert. Jooni noon, leydi ka min woni ɗon, ko njulaajo woni ko watta voyage hakkunde ɗon. Naam. Donc, nde wonde ɓe inna, woɓɓe wonduda e on tigi, ɓe inna yo on tigi transfert ɗon, haa on tuma, ɓe adda e mbuuɗi. Jooni noon, min nana ɓe inna ko ara koye wonu junngo e junngo. Naam. Jooni noon, woɓɓe goo nodda e on tigi, ɓe inna ko on tigi transfert ɗo, woɓɓe ɓen haa on kiikiiɗe, walla woɓɓe ɓen ɓe inna haa si njulaajo on arii. Jooni noon, mi faalaa anndude so tawii ɗum noon no newrono. Mi faamaali moƴƴa. Mi inni. Miɗo e leydi, mi waɗay transferugol mbuuɗi. Jooni men transfert mbuuɗi ɗin haa o récupéré o on ka men to, o récupéroyta ka men Lagine. Naam, naam. Jooni noon, onon hiɗo tawi min jonna ka. Min itta, min jonna toon. Jooni aranoowo mbuuɗi on ko voyage o hakkunde ka men woni ɗum e ka Lagine. Jooni noon woɓɓe goo ɓe nodda on tigi, ɓe inna yo on tigi waɗan ɓe transfert on ɗon, hendoto ɗon, hendo ka men to. Ɓe inna jooni saa si njulaajo on ari, jonnoyan min mbuuɗi ɗin. Jooni noon mi faalaa anndude so tawii ɗum ɗon no newrano. Jooni fii transfert on, ɗum ɗon no dagii. Sensugol ngol, kañum kadi no dagii. Sensugol ngol ko junngo e junngo. Dagataako ka waɗa lajal wo, ko junngo e junngo. Amma transfert on ko jonnugol habbitoo tawa waqutu seeɗa si aritana. Amma si tawi wonii ɗen ko innugol jooni yo wontu ñamaande, dagataako. Yani jonnugol inna he naɓanin ɗo 200 dollars Konakiri. Onsay si wonii ɗo balɗe ɗiɗi maa tati, mi naɓay ɗi. Ɗum ɗon haray adday riba. Ko inno waɗi haray no tijjaande ɗum ɗon wontata, no tijjaa heɓugol nder ton hayrere, perdugol. Gabnu no nder ton. Ko ɗum waɗi ko tuma o woɗi jonnu ma mbuuɗi ɗin, o yoɓi ko yoɓetee kon naɓa. Ko ɗum noon mi inni, yo jonne mbuuɗi ɗin jonna. Wonaa yo ɗi wontu ñamaande. Naam, jazakumullahu khairan. Jooni mi faala anndude kadi pour ka sensugol ɗon. Jooni leydi ka men woni ɗon, ko e mbuuɗi leydi ndin ɗon ɓe jonnata men. Jooni noon ka men to nde wonde woɓɓe ɓen arayta ko franc CFA henndotoo. Woɓɓe ɓen kadi ara, ɓe inna ko franc Guinée ɓe henndotoo. Naam. Jooni, nde wonde haray men heɓora intérêt ka sensugol, men heɓora intérêt kadi e henndo, e jooni no yo mbuɗɗinto on kadi heɓora intérêt ka sensutugol toon. Jooni so tawi woni ɗum ɗon fof hara no newo. Fof mum ko perdi jonnuɗo on. Onon yoɓinee ko duwaɗon yoɓude, yoɓeede kon. Haaldon e ooti, si mi naɓaniima 100 dollars, a yoɓay lan 20 dollars, ma a yoɓay lan 5 dollars, ma a yoɓay lan 10 dollars. Kono hara 100 dollars mo jonna ɗon on, ko on jonnitoton joomum. Ma si joomum inni no faalaa hettude, o hetta prix ko sensirtee kon nden ñande. Hara on sensano kono prix ko sensirtee kon nden ñande, hara na yo perdu. Kala ko o ñaamata e nder cewɗi ɗi. On gelike? Naam, naam. Kala ko o ñaamana e nder cewɗi ɗin, hara wona, hara ɗuyta e ko haanunoo senseede kon, haray ko riba wonande ñaamuɗo on. Jooni, pour no faamora, haray si tawi on tigi ari récupérugol mbuuɗi ɗin, men inna mo yo ndaaru ko fewndi ka marché kon, o ara men jonnita mo ɗum ɗon si ko franc Guinée. Si tawi kadi ko faalaaɗo hendaade. O yoɓi ɗum ɗon, si tawi no wela mo, no hawrani mo. Si tawi hawranaa mo, mbuuɗi jonnaaɗi ɗin yoɓanaa, yo hettu ɗin ɗon. Naam. Yani goɗɗo ari jooni e misal wano Belgique e misal. O jonni ɗon 100 euros. Mo faalaa yo Ceerno Mammadu hendo on 100 euros Conakry. O yoɓii noon coggu on 100 euros mo o yoɓa, mo o jonni. O yoɓii coggu muuɗum, ko o haani yoɓude kon o yoɓii. Si on aroyi yo hettu on 100 euros mo o yoɓani ɗon, o hetta ɗin ɗon. Wonaa yo ɓe force mo bee o hetta 900 000, hara no senseede 1 million. Ɗum ɗon haray 100 000 on haray ko riba. Ma ɗum si joomum inni no faalaa sensaneede, yo sensir ko duwa senseede, kon prix ñalaande nden nden ñande. Naam, faamike. On njaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere, yo Allah windu baraaji. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray jooni, sikki Usain, haray hatten ɗo, min accita on onon kadi fowtoyɗon seeɗa, inchallahu, ɓay. Awa, non, haray, ɓeyɗo hannde, inchallah, jazakumullah khairan. Ok, haray min weltike albarka buy, yo Allah subhanahu wa taala ɓuri moƴƴude, waɗa kam hannde ko ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Amin, amin. Albarka buy. On njaaraama en fof, yo Allah Laamɗo on waddor en moƴƴere makko nden, o fora en hawrindineede e sawabu. Amin, ya Rabbi. Yo Allah sallam. Ɓe fof toon. On njaaraama, shukran. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Na musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray ɗo men yaafini, haray buyno ka ligne ɗo fii question ji ɗin, kono no anndirɗen noon haray, wona minuit 30 l'heure France on. Haray ɗen anndi yimɓe ɓen ronki seeɗa, ɓay hannde ko jumaare buy golloyno. Haray ɗo men yaafini fota, inchallahu, haray yontere hannde kadi, si joyi yontere hannde jaɓi. Haray karamokooɓe men goo kadi naata ga, lannintino question ji, kala tawata question mum jaabaaka ɗo, haray inchallahu no anndirɗen noon, haray jumaare be en fottay ɗo. Haray on artay kadi bi iznillahi, ɓen ɗon kadi jaabano en nder wo ko Allah subhanahu wa ta'ala on e newinani en inchallah. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama batte accitugol golleeji mon ɗin e jentito men ka radio Laawol Kisal ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah hisin en, en fof meɗen hawtindira en fof ko jannatul firdawsil aala, okka en battane moƴƴo. Haray on weltanaama, on du'anaama, haray men inni on fof nokku kala ko hikkorɗon, yo Allah subhanahu wa ta'ala on okken waalugol e jam. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on wejjitaali kala ko feƴƴi ɗo no anndirɗen noon, haray no ka YouTube kadi, haray bayanaaji kadi, e donngal hino toon, haray ko nafooreeji. Haray on wejjitaali kadi visitugol men ka page Facebook kadi. Haray Seexu Boubacar en njaare ɓeeɗo kadi ɓe waɗana en darsuuji toon e docteur en e yimɓe buy, e hara kadi ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, ka do'iiɓe hisuɓe fof, haray fof muɗum ko saɗi ko tooli. En torki Allah subhanahu wa taala yo Allah hisi en hawnaade en aljanna, o hisina en haa o danda en yiite, haray men inni en fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.